Ujuneje yiɗiɗiraɓe e tokkuɓe caltuka Tijjaniya hawri Kenya no gasi jowenayi lewru Rajab ko yadata sappo lewru ɗiɗabru hitande ujuneje ɗiɗi no gasi inayi e wuro Abuja lamorgo leydi Nigeria gamma holluki seyo danki Sheikh Ibrahim Inyas mo Kaula. Moftorde yiɗiɗiraɓe Sheikh Ibrahim Inyas onni waɗama les jagorgal Sheikh Dahiru Usman Bauchi nonnon mauɓe hawri ha moftorde nden bananta ballo horejo laamu leydi Nigeria Kashim Shettima inanta woɓɓe gwamna'en diwe lesdi Nigeria nonnon e wodi hoɓɓe iga lesɗe yasi yaltirɓe hawrinde nden bananta taniraɓe Sheikh Ibrahim Inyas on bana wowani kala hitande fu yiɗiɗiraɓe Sheikh Ibrahima Inyas e hawra gamma waɗuki seyo danyuki Sheikh Ibrahim Inyas on de'eni hayrene moftorde nde capanɗe tati e jowetati de yiɗiɗiraɓe Ibrahima Inyas waɗata kala hitande fu teror fotol ngol wonɗon Ibrahim Iromadake Kode Radio International Abuja Nigeria. So let's go!